Ɗum ɗon anndi mi faala. Fi yaltinanan, yaltinanan ga ɓe yiyala moƴƴa. Ta yaltin goɗɗe. Ko ɗon tu yaltinta. Habbi. La famille, hakkunde mon e Allah, ko hombo hiyata, ko hombo heɓata wa jiwa wa min, pullo dimo wa min, la famille? Ko hombo añata lan min? Mais haa jooni mi ronku, fi Allah e Nulaaɗo. Awa, andi yimɓe ɓe ne yaha e capture ko goɗɗo ɗum ɗo. Accu. Salut la famille, meɗen yuri on nokku kala ko wontirɗon. Innde mooɗon e yettoore mooɗon e hoore teddungal. Jiwɓe mon ɓen hannde kadi ari ɗo. Meɗen, min on ɗo, miɗo duwa on hannde haalangol piyu ngootum, parce que annduɓe lan ɓen no anndi lan. Donc, ta yaltinanan ɗum ɗo, ɓe ronka lan jombugol. Ay, o yalti mi woɗi piiji ɗo. Na mi waɗɗa ko hoore. Anndi ko mbo mi arti. Mbuuri. Ɗan ɗo jali o ɗum ɗon ka. Ɗum ɗo tun piiji porto tun jaloto. La famille. Donc, haray haa jooni ɗo ko min inni on kon. O jombaaka. O jombaaka, o ƴamaaka, o jombanaaka. Min on ɗo miɗo faala ko jombalan dewgal sunna e farilla. Kala yiɗirɗo lan ni no mi woniri ni. Kala yiɗirɗo lan ni, haray miɗo faala, hay si ko Alamadi, hay si tawi woni ko Alba. Haalaali ko ɗum ɓe jokkata ma ɓe anndi. Min si hay si tawi woni ko goro tun, ɓay ɗum ɗon ko bee waɗa. Min tawde ko gorooje ɗen tun ɗon anndi mi faala. Fi yaltinanan, yaltinanan ga ɓe yiyala moƴƴa. Ta yaltin goɗɗe. Ko ɗon tu yaltinta. Habbi. La famille, hakkunde mon e Allah, ko hombo hiyata, ko hombo heɓata wa jiwa wa min, pullo dimo wa min, la famille? Ko hombo añata lan min? Mais haa jooni mi ronku, fi Allah e Nulaaɗo. Wallitee lan, wallitee lan mi heɓa, fi Allah, miɗo faala moƴƴa non. Hay si tawi woni ko mawɗo, hay si tawi woni hara on tigi ko gattal, min weƴƴitay, min waalo ɗon, min heɓa ɗon ɓikkoy amen koy, fi Allah. Oh, wallahi, tu es belle. Vraiment, merci, chérie. Worɓe ɓen, are onon kadi, fi Allah e Nulaaɗo. Miɗo faala yon jomba. Wonaa sama kala mi woni. Ta accu jarugol ɓe sika ko sama kala. Ah, sama kala mo. Billahi na pagaay mi woni. Déjà annduɓe lan ɓen, min hino anndi lan. Ɓe anndaa lan ɓen kadi anndaa lan. Annduɓe lan ɓen fof no anndi min on ko dewgal mi faala. Mi etike, mi katike kateteɗe ɗen fof mi ronku woni. Hannde ko sonjuɗo la woyo koto an jombu mo. Ɓaano mi inni mo mi alaa koto ko jomba mo waawa mi wallu mo kotiraaɓe amen ka page an. La famille. Onon hakkunde mon e Allah, joomo innuɗon on hiɗo weldidi e mum, hiɗo weldi men gundoda e secret alaa ko anndaa. Fiya. Mo mari kota, min ni kota, mo mari koto, faalaaɗo jombugol jiwo dewgal sunna e farilla, min ni goreejo an o walla, koto ma jombala, ko ɗum o salii ɗo. Hannde noon jooni ɓay o arii ɗo yo men yiidu. Mi haali an mi ronki, mini jooni yo active live ka téléphone makko, mi ndaara kotiraaɓe embere ko mari kon ka page an. Ka ha, ka page makko ton, ɓen ɗon bete jombala. Fi Allah, onon son faala kalan, a wonane lan bete sabu. Wonane lan sabu, ko honɗum manque an? Accu jalugol. Anndi an a faalaaka dewgal, mais min miɗo faala, wallahi billahi. Ka ko honɗum manque an? Ko honɗum manque an? Min kala ko manque an, haalane lan. Ko honɗum manque an? Ko honɗum manque an?